hande bo weeti welni tawɗo jooɗi e yara hendu e yaasi taw wi fodde ko taw nasta fuɗɗa kuugal ɗo waɗa vidéo el kadi en matotira seɗɗa taw wayri wollugo ɗo YouTube taw wayri rufugo baɗɗe taw wi rufa baɗɗe. Hande bo miɗi mi wolwa kadi dow yaakeji meɗen enen bana fulɓe leñol fulɓe yeeso nastuki maɓɓe dina islama dinaji arab en. No on mamiraɓe meɗen wonirno yeli ka ɓe ɗonno mari diina ɓe ɗonno jogi dinaji na ko walla kamɓe yimɓe on tan banni primitif yimɓeji on tan ɗo jooɗi banni ɓe wala kamɓe ɓe wala tasawuru ɓe wala no ɓe yiiri duniyaru. To nder recherche ji am ɗaftuki ɗi mi waɗoyno mi tawa yo mi tawoy noy on tasawuru maɓɓe no on yiwki maɓɓe no ɓe yiiri duniyaru noy on kakindoro koma walla ɓe wiyata ɓe leñol meɗen timmi fulɓe en ɓe leñol meɗen timmi e muɗum fulɓe en arande en kadi no ɓe yiiroy duniyaru kamɓe en no ɓe yiiroy tasawuru maɓɓe no ɓe yiiroy duniyaru ɗo yiwki nde mi janngoy ɗum ɗo mi tawoy yo gota nder dina maɓɓe kadi na yo dinaji ɗuɗɗum ɓe ɗon no mari nder gota di tasawuru maɓɓe ɗo no ɓe yiiri ka ɗo kañum may ɗo no ɓe yiiri ka ɗo no ɓe yiiri duniyaru ɗo ɓurata ɓadugo dow science science je duniyaru jogiri jotta no yimɓeji science ɓuran dinaji luttuɗi fuu ɓadugo science may. To no ɓe yiiri kamɓe wiyoyo daga kala ko woni fuu wonayno ko nufete banniɗo bo ɓe ɗo ko nufata ɗo ɓe ɗo wiya daga kala universe may fuu ko walla duniyaru be kala hunde nde woni fuu nde jogde no ɓe wiyata ɗo babal be wakkati fuu wonayno yeeso wonuki kala ko ɗume fuu weendu ndiyam on wonino weendu kosam kadi wonino weendu kosam andi to a nani haala kosam ni andi ɗo kay nasti her fulɓe ɓe wi weendu kosam on wonino daga kala ko woni fuu wonayno daga yeeso universe may tage yeeso galaxie ji ɗo fuu tage ɗum weendu kosam tan ɗon no dari. ɓe wi nde weendu kosam ko daroyno hunde feere innetende ɗon dari koma walla ko ɗon dari ko walla ɗo dari koma walla dow dari kayre go nde jippoy nde tagoy hayre nde loroy nde wa'itoy nde tagoy hayre nde loroy nde wa'itoy hayre kañum go tagoy no ɓe wiyata ɗo rimoy koma walla tagoy jamdi go rimoy koma walla tagoy yiite go rimoy koma walla tagoy e ndiyam go rimoy koma walla tagoy e hendu. ɓawoto toon ɗon dari go nawon yo jippoyno tan o tagoyno hayre tan ɓawoto toon law hayre bo waɗi ko lutti fuu élément ji joyi limtaɗi ɗo hayre no ɓe wiyata ɗo jamdi yiite ndiyam e hendu ɗo élément ji joyi. ɓawoto toon go ɗon dari go nde élément ji joyi go formama walla wattoma ɗi tagama ɗi wonnama nder duniyaru ko walla nder universe ɗon dari go jippuki ma ko ɗiɗaɓum dow jippoy go o moftoy kuuje joyi go élément ji joyi go hayre e jamdi e yiite e ndiyam e hendu o jilli ɗum bana no ɓikkon fijirta be loope bana no ɓe waɗata ni o hawrata waɗa mboto o jilli ɗum o mahoy neɗɗo wiyeteɗo goɗɗo o acci ɗum o loroy o wa'itoy nde o mahoy goɗɗo go o wa'itoy goɗɗo go kadi kañum go faɓɓoy nder duniyaru watoma ɗo ɓe wiyo mawnitare ɓuri ɗum sembe so nde semtata kadi yiwgo joggugo duniyaru mawnitare ɗum ɓuri ɗum sembe nde mawnitare neɗɗo ɓuri ɗum sembe ɗon dari go tagoy bumol ɗum woni bumol ɗo soyde yiwgo ɗon dari kadi ayi kanko o hawrino neɗɗo mawnitare walla soyde semtata ko mum ɓuri sembe so ɗon dari go tagoy bumol soyde yiwgo nde bumol waroy jippoy tagama bumol waroy jaaloy neɗɗo nde bumol jaaloy neɗɗo go neɗɗo kam jaalama bumol go bo ronoy mawnitare neɗɗo go kañum bo warti yo kañum bo ɓurni kañum gam jaali ɓurɗo margo sembe kañum go yi'o yo kañum ɓuri margo sembe nde bumol bo kañum bo watuma ɗo no wiyata ɗo mawnitare muɗum ɓuri sembe ɗon dari go lore fayin tagoy yo ɗoyngol koma walla ɗanuki ɗo bana a yi to a ɗani kam to a wali jemma a ɗani kam ko bumɗo bo to ɗani kam baba bumol kana yi ɗum ɗoyngol on so kadi kanjum e waɗi yo ɗon dari go tagoy ɗoygol nde ɗoygol go jippi nde ɗanuki go jippu tagama ɗanuki waroy jaaloy bumgol nde ɗanuki jaaloy bumgol ɗanuki wartoy kañum bo mawnite ronitoy ko bumgol jogino go mawnitare kañum go mawnitare wi ka hande kam min ɓuuri marugo sembe
kayum go mawniti ha ɓuri sembe nde mawnitare e ɗanuki ɓurni ɗum sembe ɗon dari go waro tagoy hunde wiyete yo taƴuki ɓernde ɗo bana be anglais ɓe wiyata wori koma walla be français no ɓe wiyata ɗum inquiétude ɓe wiyata ɗum be français bana wigo yo taƴuki ɓernde ɗo bana wigo yo aɗo hula ko tammi warugo daga waray a fuuma aɗo hula koma walla wodi aɗo hula tata fotta be tokkuɗo ma ñamande koma walla derɗa ko walla ɓiɗɗo maɗa ɗo waali ha l'hôpital aɗo hula tata hunde waɗugo taƴuki ɓernde a yito kala taƴuki ɓernde koma walla wori ɗo kañuma on base dépression kañuma on base anxiety ɓe wiyata dépression et stress kujeji ko haɗata goɗɗo ɗano kanjum on base insomnie donc watuma a yi ɗoygol jaaloyno bumgol ɗoygol mawniti ha ɓuuri sembe ɓe taƴi ɓe ɗon dari go jippoye tagoy yo hunde wiyetende taƴuki ɓernde nde haɗata ɗoygol ɗanuki ɗanugo ngam to ɓernde ma ɗo hultori aɗo inquiétude ji ɗuuɗi nder ɓernde ma ko a waali fo a heɓata ɗanugo kanjum on waɗata yimɓeji feere jogata insomnie nde taƴuki ɓernde koma wori koma walla inquiétude mawni ha ɓuuri sembe kañum go bo nde jaaloy ɗoygol kañum go mawniti ha ɓuuri sembe holli wi kañum kam hande kam minon ɓurɗo marugo ha sembe ha duniyaru nima e fahin e ɗon dari go jippoye tagoy tagi maynego ko walla mañuki ɗo death comme walla mourir taɓe wiyata be français donc watoma ɗo nde inquiétude comme walla woori comme walla taƴuki ɓernde huluki maɗa nder ɓernde ma tum aɗo hultori non ɗon ɗo nde kañum yi kañum ɓuri kañum bo mawniti ha ɓuuri sembe ɗon dari go tagoy yo waade ngam to a maynama kono a hultori fuu na yi dépression ji ma kam pat ha toye yimɓeji je nasata dépression ɗo na kamɓe waɗata ndo bartata hoore maɓɓe be hoore maɓɓe na to a barti hoore ma ko waɗi ɓe hosata lawol banni ngam yo ɓe kamɓe may fuu ɓe hirriti yo waade kam walla maynego ɓuran yo kañuma jalata yo no ɓe wiyata ɗo inquiétude ji wori dépression et stress ɗo waade on to a maynama ni wala ko sali maynego nde waade go tagam nde maynego go tagama ɗo maynego wari jaaloy yo inquiétude koma walla hunde nde ɓe wiyatno wori koma walla hunde nde taƴuki ɓernde nde maynugo wari taƴi jaaloy hunde go taƴuki ɓernde waade go wari ko walla maynuki go wari wi wala mo ɓuuri yam fuu sembe kañum bo mawniti ha ɓuuri sembe nimay kadi se neɗɗo inneteɗo ɗon darigo jippuki mako tataɓol nayi arande kam o jippoy o tagi hayre ɗiɗaɓon bo o jippoy o hawri ko nde o lori o wa'iti nde hayre bo tagoy kujeji joyi ɓawo o lori o jippi o hoosi kujeji joyi ɗi be hayre go o tago o ɓamti goɗɗo ɓawo ton o lori o wa'iti ɓawo ton o waɗi ni ɓawo ton kadi jippuki mako tataɓre heɓa wara o jaala e maynuki wodi hunde feere wodi hunde wonde ha nder duniyaru ɗo kayre ma on nde mawniti ha ɓuuri sembe waade jotta en ɗo andi waade on no a mawniri no a ƴaaƴiri fuu na waade on de'itintama to kanjum ma on ɗon dari go jippoy nde o jippuki mako tataɓre o waroy heɓa o jaala yo kanko may be hoore mako o mbaroy maynego donc hunde maynego go kanko may be hoore mako on o jippi o jaali ɗum donc kanko on tout pour tout nde o jippoy o jaaloy maynuki ni may kadi kanko may o sanjoy o wartoy hunde wiyetende yo no ɓe jonta ɗum ɗo no ɓe jonta ɗum ɗo hunde wiyetende geeto donc ɗon dari wayliti warti yo kañum o wiyete Gueno na geeto kadi ɓe wiyatno Gueno to Gueno on jotta hande en andiri yo donc Gueno kanko na yi kadi silsilaji men o laari noon silmay ngal tokkiri waade on wato ɓuri mawnugo ɓawo waade go kañum on Gueno ɗo kañum on wiyete o yimɓeji jotta yimɓeji Dieu ɓe wiyata ɓe yimɓeji français en God koma walla Allah ɓe arabre to ɗon dari go nde o jippoy ɗon dari on inde mako fuɗɗiri kanko may on nde o jippoy kadi kanko may on jaaloy waade e nde o jaaloy waade ko kanko may on wartoy kadi yo Gueno ni on mamiraɓe woɓɓe nder mamiraɓe meɗen mi tanmi wakkere Fuuta Toro en na walla noon kamɓe ni on ɓe tasawuru maɓɓe noyi jonde duniyaru arande kam ɗum wendu kosam ɓawo nde daga ko woni fuu wonayno kam ɗum wendu kosam ɓawo nde wonuki wendu kosam on ɗon dari on jippoy waɗoy kujeji mako o jippoy nde tati arande o jippi ɗo heɓa o taga hayre ɗiɗaɓum nde o jippi heɓa o taga heɓa o hawra kuje élément ji joyi nde o tagino hayre nayi nde o tagino hayre bo wurtini jamdi bo wurtino yiite bo wurtino ndiyam bo wurtino hendu ɓawo to toon o lori o jippuki mako ɗiɗaɓre o mofti kujeji go fuu bana waɗugo loope bana fijirki loope ndiyam a jillaɓe loope o mahoy neɗɗo
ɗo jippuki mako ɗiɗabo nde neɗɗo wari waɗi kujeji muɗum bo kañum bo Doondari bo oɗo dari ha bal o dari o woni may ɗo kanko ma oɗo jippina kujeji heɓa o holla neɗɗo heɓa o holla neɗɗo yottay ko nufata ɗo nde neɗɗo wino kañum kam wala ko ɓuri wala ko fu yetti ɗum ha nder duniyaru ɗo waɗa jalakuji muɗum o jippinoyi e bumgol soyde yiwgo bumgol waɗo jaaloy neɗɗo nde bumgol go kañum bo wi kañum on jotta ka ɓuri margo sembe o jippinoyi ɗanuki jaaloy bumgol nde ɗanuki go bo wi kañum bo wala ko ɓuri ɗum sembe o jippinoyi no ɓiyata ɗo e taƴuki ɓernde bo nde faɓɓo e nder duniya wi kañum may ɓuri mawniti ha ɓuri sembe kañum may ɓuri margo sembe e mawnitare ɓuri ɗum sembe o jippini waade o jippini mayneki nde mayneki bo wari kañum bo mbari jaaloy no ɓiyata ɗo jaale taƴuki ɓernde kañum go faɓɓoy mawnitare ɓuri ɗum sembe wi kañum on wi yo onon fuu mayɗo min on baka moɗon kanko may Doondari may o jippuki mako tataɓre o waroy kadi o jaaloyɗe waade nde o jaaloy waade may kanko may on o waylti o warti Gueno wiyete tak ɗo on yo mamiraɓe min e tujuta kam ɗum on waɗi miɗo wadda ɗum ɗo tasawuru maɓɓe no ɓe yiiri jonde meɗen nder duniyaru ɗo kanjum may ɗo scientifique man ɗo ɓuri ɓadugo do defte ko scientifique kujeji science wi banno kujeji kam yo kamɓe base maɓɓe na ɗum base ɗo ɗum mythique ɗum no ɓe jota ɗum mythique na mythologie amma yo base maɓɓe ɗo a tawa ɗum science on ga élément ji je ɓe limti ka e ndiyam e jamdi e ndiyam yiite e hendu ɗo ɓe wi kanjum on woni forme base neɗɗo ɗo e banni may science wari hande ɗo yecci en yo ɓandu goɗɗo ɗo hawri yo ɓandu maɗa base ɓandu maɗa yo ndeɗo ko waɗata 90% pat walla 90% ɓandu ma pat ɗum ndiyam na ayi ɗon dari bo ayi mamiraɓe men bo artino wigo daga science ji may wongayno ɗo ɓe wi noon yo ɗum ɗo kujeji may on ɓe mofti ɓe waɗiri goɗɗo law ɓe wi mamiraɓe men wimon yo jamdi fu ɗon nder kujeji nder lopede ɓe hawri ɓe gaɗi en ɗo ɓe tagiri en ɗo ɓe ɓamtiri neɗɗo ɗo ɓe wi jamdi ɗo nder totton hande ɗume science en wimen ha dow hunde ko wiyama ɗo hande iyam maɗa hande base neɗɗo fu ɗum jamdi on kanjum man wodi hunde feere ɓe yonata ha nder ɓandu maɗa nder iyam meɗen botte iyam may ɗo fu ɗum hunde feere ɓe jona ɗum hémoglobine ɗo kañum may on ɗum protéine on kañum may on rondata oxygéne to a foofi a yaari nder fufu ma ɗo hémoglobine on rondata oxygéne ɗo nga yaha nga sankita ha nder ɓandu maɗa nga sankita ha cellule ji ɓandu maɗa hémoglobine may ɗo kañum ma on lorta fan ronda carbone dioxyde waɗa fayin waɗa sanja be hendu ndu a foofi hémoglobine ɗo kañum ma on base iyam maɗa iyam bo to wala ɗo a daray mamiraɓe men bo yecci yo e ɗume woni him bo ɗum jamdi kanjum on ji mamiraɓe men wiɗon yo jamdi on hawrama taggirta ɓe laawir goɗɗo donc him ɗo ɗum molécule ɗum jamdi on ɗon nder chaine kujeji benzine himɓe ji organique chimie organique andi ɗum jamdi on base man kanjum alarata hande anémia ñaw feere ɓeɗo wiya ɗum anémia rammuki e tulluki iyam ɗo iyam ma famɗita ɗo na iyam on be galon iyam famɗita amma ɗum hémoglobine to ɓe wari ɓe laara ha ɓe laara haɗo mari anémia na ɓe larata ɗo ɓe laara nombre ji hémoglobine on ɓe laara numéro ji hémoglobine maɗa wodi hunde feere ɓe jonta ɗum pernicious anémia mi anda ɓe français ɓe jonta pernicious anémia ɗo ɗum iron deficiency anémia ɗon watuma ɗo la déficience comme la famɗuki yo tampuki yo jamdi nder ɓandu maɗa rewɓe ɗo yiya ɗum ɓurna fu rewɓe ɗo ɗum mara ɗum a tawa ɓe iron deficiency ɓeɗo mari iron deficiency ha nder boutique ji fu nder pharmacie ji nder kujeji ɓe hokkata supplémentaire kuɗo ɓe vitamine ji ɓe hokkata ɗo fu ɗum jamdi ɗo heewi nder totton mamiraɓe men yeccini ɗum hunde ndiyam be hendu bo ndiyam mamiraɓe men wimi élément ji joyi ɗo on tagiri goɗɗo on ɓamtiri goɗɗo ndiyam kanjum men on ɓe wimen on science wari wimen 90% ɓandu goɗɗo fu ɗum ndiyam on to a waɗimo to a waɗini ɗo ndiyam goɗɗo ɗo waɗa évaporation to a ɓaddini mo yiite ɗo a sankita pat ɗum ndiyam on heewi goɗɗo law mamiraɓe men wi ndiyam on tagi hendu bo yo hande yo kanjum on base ngeenda maɗa ngam to a fofay ɗo to a darni pofɗe no minti joyi ɗo hendu ɗo ɗume on hendu ɗum oxygéne mamiraɓe men bo ha nder sifa maɓɓe ɗo ha on anda ɓe ɗon scientifiquement maɓɓe ɓe ɗon ɓaddu be science ɗo ɓe wiyo ndiyam on tagi hendu nani mamiraɓe men wina to jotta ɗume on molécule ndiyam may ɗo molécule ndiyam ɗo ɗum hydrogène ɗiɗi ɓe wiya ɗum H2O hydrogène ɗiɗi be oxygéne on hawrata waɗa molécule ndiyam
e ɗume ɓe wi ɓe mamiraɓe men yecci men yo wi men yo ɗum ndiyam on tagi hendu to ha nder himɓeji waɗoɓe science ɗo to formule je science ɗo to a yiɗi a pusa ha molécule ndiyam ɗo H2O ɗo to a waɗi enzyme feere ko walla enzyme feere heɓa pusa ɗum heɓa yaha her lotte côté ɗo to a pusi ɗum ɗo a wurtan a tawan yoɓe hydrogène ɗiɗi a yi hydrogène gaz hydrogène darata ko feere muɗum ɗum atome on darata ko feere ɓe jonta ɗum diatomique sey ɗo dar ɗiɗi to a tawa to a pusi ndiyam ɗo a tawa wurtina yo molécule wurta yo atome ji ɗiɗi wurtina atome gotel ma diatomique hydrogène atome ɗiɗa mum bo oxygène mamiraɓe donc kanjum ma ɓeccata ɗo ɗum formule chimique scientifique correct on mamiraɓe no hokkino ɓe wimo ndiyam tagi hendu yeeso wangugo dinaji julɓe mamiraɓe men hokkimi e hande bo himɓeji scientifique himɓeji organique chimie organique ɓeɗo yecca men noyi kujeji may ɗum hendu on daban jotti kala anduɗo fou kala ko hunde ɗo himɓeji hunde ɗo élémentaire himɓeji je andi science may élémentaire fou science may ɗuɗay fou ɓe yeccete o hydrogène ndiyam ɗo molécule ndiyam ɗo ɗum H hydrogène ɗiɗi ɗo hawra waɗa be oxygène to hydrogène ɗiɗi ɗo hawra waɗa be oxygène go to formule de côté gauche to a dasi to a waɗi enzyme feere to en wi woodi enzyme feere je pusata hunde ɗo molécule go senda ɗum ɗiɗi ɗo to a waɗi enzyme may ha ɗo ni ɗo to yahi de côté hunde ɗo ha no ɓe wiyata ɗo ha hunde ɗo ha kurol maɗa wakkere ñaamo kurol maɗa ɗo to hydrogène be oxygène go sendama ɗo wurtinan gaz hydrogène ha ɗo e wurtinan yo oxygène woni hendu mamiraɓe men wimen hendu tagi ndiyam tagi hendu on laari ɗum chimique ɗum kujeji on ɗum formule ji chimique mamiraɓe men wimen bo ɗum yiite tagi ndiyam yiite bo en ɗo andi ɗum helium ɗum hydrogène ji on hawrata ɗum hydrogène gaz ji on ɓuuri sembe on wato hawrata to ton hawrata waɗata toon donc wato ma hata toon haw geɓe nder helium be geɓe nder hydrogène may ɗo kañum on formata waɗa ndiyam donc ɗo may fuu gonga mamiraɓe men wimen yo ɗum nder jamdi waɗi mi holli mo nda jamdi bonda ha ɓandu goɗɗo hande to rewɓe hande to jamdi usti nder ɓandu maɗa a tawa ɓe wiyama ɗum anémia ɗo ɓe wiyata iron déficience anémia ɓe jonata ɗum donc la déficience mi anda ɓe français la déficience mi anda no ɓe wiyata iron walla iron namba ni ɓe français ɓe wiyata ɗum anémia donc anémia may ɗo sababu anémia ko waɗi iyam anémia may ɗo ɗum iron ɗum jamdi mamiraɓe mi yecci min hala jamdi lawma to may ɗo hémoglobine himɗo be to a waɗi ɗum tradition to a tradition ɗum himɗo ɗum yo ɗum jamdi may ɗum iron donc base meɗon fuu ɗum jamdi on law ɓe wima ha kujeji je ɓe yecci men ha ɓe wima mamiraɓe men sifini men bo ɓe wima kujeji ɗo jillama on mahi goɗɗo kanjum mani tawata goɗɗo ɗo jille gara on daga jamdi a tawata to nde ɓeɗo yecca en bo hayre on tagi jamɗe ɗo na yi jamɗe ɗo yaake may ɗo ɓe kala minéral ji pat kala kujeji minéral pat ɓeɗo ñonom jamdi bana ha nder minéral ji may a tawan magnesium a tawan iron jamdi may ɗo a tawan bo ɗum qualité jamdi may feere nawu jamdi may feere ɓe jonta magnesium a tawan wato may ɗo sodium a tawan jamɗe ni wagade a tawan zinc a tawan calcium a tawan kuje ɗo may fuu kanjum ɓe wima mamiraɓe wima jamɗe may ɗo kanjum on jillama waɗi hande waɗi goɗɗo to hande may bo en tawata science bo ɗo yecca en panni to kanjum e hollata en yo to en lorti en laari yo dinaji mamiraɓe meɗen fulɓe daga yaake ɓe ɗon no ha nder wakkere lesɗe je Soudan be Égypte to en lorti en larto ɗiɗo en tawa dina kanji may ma ɗiɗo sifa yo kanji ma on yimɓeji hositiri ɗo sifira ko ɗo sala nder duniyaru ɗo kam dina gotel nga ɓe ɗon no mari kamɓe may fof tasawuruji maɓɓe may ɓe ɗo mari geɓe fulɓe may ɗon no mofti mari geɓe ɗo kam ɗo ka gotel on je ɗon dari ɗo takɗo wiyeteɗo ɗon dari ɗo mo wangi yaake wendu kosam wangino ɗo law kanko may wayliti o warti Gueno ɗo kam tasawur gotel woodi tasawuraji feere bo woodi ɗon ni wagare mamiraɓe meɗen yecci ni woni yaake mamiraɓe meɗen kanjum e on wato miɗo jooɗi nder jemma ɗo to a laari ɗo wato yurmi ha ɓuuri sembe wato may ɗo wato kujeji on a taw wato kujeji meɗen boɗɗi jotta ɗo may bo yo nder gewta maɓɓe nder ha ɓe yecca kujeji bani ɗo bo ɗum shiruji on ɓe gaɗi ɗum poésie ji on ɓe gaɗi poète ji on ɓe gaɗi on ɓe yecciri bani na hunde bani donc bana jotta en ɗo laara ayaji Qur'an ɗo ɗum shiru on ɓe gaɗiri ɓe yecciri bani mamiraɓe ɗum yecciri yo kujeji ɗum limtinmon ɗo na ɓe woli tan banni pala bana je miɗo wolwa jotta ɗo donc ɗum poésie ji on ɓe jippini
ɗo kam yeeso ɓe fotta mamiraɓe ɓe fotta ɓe honoɓe je wari honi sankiti ɓe ha nder lesɗeji wakkereji Sudan be Égypte ni on wato tasawuru mamiraɓe maɓɓe ɓe jonde meɗen nder duniya jondeji nder ɗo e min bo ha jotta kanjum miɗo yecca mon to en hoosi en waɗi comparaison en fondi ɗum ɓe tasawuru yimɓe feere en tawa wato maɗo nandata mamiraɓe ɓe tasawuru mamiraɓe maɓe jalan ɗum ngam yimɓeji feere kam en tawa kujeji no ɓe sifiri noy kujeji man no ɓe sifiri maɓɓe ɗo yimɓeji bana pays araɓe no ɓe sifiri noon duniyar mo wonɗo ɗo contradise ɓe kujeji science amma kujeji mamiraɓe men to en hoosi en développé ɗo en tawa ɗum science on ha to ma base science ngam kamɓe ma on fondateur en Égypte ɗo on wato ɗon dari ɗo kañum wartir Gueno donc hande jotta komi yiɗi mi wiyata kam to woodi yimɓeji nanoɓe kam hande wiugo ƴonugo to a ƴonan ɗo a ƴonira Gueno donc watuma e fodde do a wiya yo Allah heeƴi ɗo wiya Gueno heeƴi ni on mamiraɓe wiyan ɗon dari bo kañum on woni hunde donc ni on mamiraɓe men yiiri do koɗo sala nder duniyaru meɗen noy on duniyaru meɗen wangiri e hunde mayɗo to a laara ɗum watuma ɗo min kam banno mi yirita ɗo wato muna fottini em haɓuri sembe wato jiwgo yo wato himɓeji moɗon on mari irim ɗo ancêtre amin on wato mamiraɓe meɗen on bani fulɓe en ɗo on waɗi kujeji bani ɗo min hunde may seni ma ɓuri sembe hande ɓe pat hudinama hande jotta to hakkilay pat ɗo dina e islam wari yato ton jaali kujeji ma po warti o hande kam irim kujeji banni kam seɗɗa men nder meɗen foti o moftata kujeji tawata kujeji banni ɗo kay weli ha ɓuri sembe miɗo laara ɗum miɗo janga ɗo wato hunde may ɗo ha ɗo waɗama no ɓe yonta ɗum ɗo kuje ɗo ɓanduma gasa ɓanduma ɗo dara hakki welugo on kujeji on wato ɗo yaadi scientifique e manɗo wato ɗo yaadi banni e kosam kujeji ha ton andata valeur nayi ha nder fulɓe wendu kosam on wato yeeso kala ko woni fu wona wendu kosam on woni no hunde wendu kosam wonni hoore muɗum hunde wiyetende ɗon dari wurtoy nde ɗon dari wurtoy ɗon dari jippo jippuki muɗum o jippinde tati o jippoye jippuki mako arande o tagoy hayre tagoy o wa'itoy nde o wa'i nde tagoy hayre o acci hayre waro tagoy jamdi tagoy yiite tagoy ndiyam tagoy hendu ɓawo toon kadi o lori o jippuki mako ɗiɗaɓol o moftoy kuje go joyi fuu yiite ndiyam hendu hayre e jamdi o hawri o ɓamti neɗɗo en bo mi fassarni mon ko waɗi on koɓe wiyata ɗo explication ko walla ko waɗi on koɓe wiɗo kañuma on ɓuri yaadugo be science no jotta kam ɓandu meɗen mi holli men noon hémoglobine ɗum jamdi te ɓe wimen ɗo oxygéne be hydrogène oxygéne kañuma en fofata je maɓe ɗo wimen ɗum oxygéne ɗo oxygéne kañuma en fofata hydrogène be oxygéne hawrata waɗa ndiyam mi wimen ɓandu meɗen fu ɗum ndiyam e ɓawo toon ma noon nanima e masan mi holli mon yo hémoglobine mi holli mon hémoglobine iyam meɗen fu base iyam meɗen ko waɗi importance iyam meɗen tilmini ha ɓuuri sembe ɗo gam joguki maka jamdi iron kanjum on to ananta to anemi nanguima ɗo ɓe ƴona ɗum iron déficiency wato aɗon jamdi famɗi nder ɓandu maɗa kanjum a larata kuji dabbaji feere ma leddi ñamata walla rewɓe to waɗi reedu ɗo ɓe wiyama ɓe ɗo mari kujeji feere ɓe fuɗɗa ɓe ɗo ƴakka ɓe pusa mahol ƴakka leddi ko waɗi gam yo ɗum inet on wattoma ɗum spontanément walla innately enen fu ɓanduma ɗo yeccama ɓanduma ɗum docteur yeeso docteur en wangano ko walla dabbaji ɗo ñawda hoore mum be hoore muɗum watoma ɗo nder ɓandu maɗa yeccetama on da leggal ni ɗo a mari haji ñamugo kanjum ay larta rewɓe yo to ɓe ɗon bana reedu ɗo a tawa ɓe ɗo ƴakka kujeji a tawa o pusa ka'e ni wagare kanjum on bana ha Afrique ɗo ɓe ƴonano kalba ɓe hosata ɗum leddi meɗon a tawa ɓeɗo sippa ɗum ɓe pusa rewɓe ɗo pusa ɗo sippa ɗum ƴakka ha nder lesɗeji européen ono bo kamɓe nde ɓe waɗi développé ɓe wati ɗum nder pharmacie ji ɓe gaɗi yo ɗum ɓeɗo joɗi ɗum bana nder kiniji supplément on ɗum leddi meɗon ɓe hawrata nder kiniji ko walla nder capsule ji ɓe waɗata kamɓe nde ɓe wati ɗum nder pharmacie gam kamɓe kuje par ko ɓe waɗi ɗum capitalisme ku par warti nder amma amen na hen ɗo mari bana leddi may ɗo kalbaji mere a tawa rewɓe on bo ƴakkata ɗum gam rewɓe ko waɗi rewɓe ƴakkata ɗum rewɓe kala nde lewru wati fu ɓe ɗo rufa iyam to a rufi iyam bo ɗum jamdi on aɗa usta nder ɓandu ma to jamdi a usti ɗum to innately without kanjum e ɗo wala no docteur yeccama ɗum ɓanduma on yeccatama hunde ni wona ƴakkata mamiraɓe me andi kuje banni weli ha ɓuuri sembe to sey yimɓeji fuɗata sey yimɓeji ɗafta koɗo dogga ɗafta maɓɓita hakkilo muɗum anda bo kala ko a numi a wiya a numi a huuɓi andal fu to hakkila a huuɓa e andal banni tan mi wiyata men hande bo ni kadi mi wiyata men
ler kugal am yonti kadi ɗo kaseto en meti yewtirgo kadi en tammi wolwugo dow kujeji ko larani bani ɗo siwte jam kadi